Yimɓe ɓe ene nana mo, ene nana mo e makko sifaaji ko debbo, ko joom haqqille, ko joom leñolaaji. Kala kene wiye e debbo nane makko. Haala makko hetti noppi yimɓe. Sa yi a yiɗat, sa nani kadi a yiɗat. O woni koye galle bammakko dey. Kanko ɓiɗɗo debbo, koye galle bammakko tan woni. Kala arooɓe ko ɗon tawata mo. Nane cifte daari. Ha, lay ɗum waɗa noon no waɗi ɗum ɓe takkuɗaɗo. Ni dey, ni dey wano, ni dey wano, ni tan wano. Kama Diarra. Aɗa hewno wiide de ma nane, ma nane, ma nane, tabarkalleji kala. Nanama noon. Laynanama. Laynanama. Ndeysaan, ɓiɗɗo debbo pullo o dey, Allah no hokki mo mbaadi, Allah no hokki mo geɗal. Aduna fof ni, nano fof ni yiɗi mo. Kala nde ɓe pini subaka e galle ba makko ɗo, ma won garɗo. Jippo e ndimaagu muɗum taw ala ko ɗum so wona yidde. Haala yidde mum no fotiri. No yiɗiri oɗo ɓiɗɗo debbo, min dey mi ñaamata, mi yarata. Mi yiyata, mi nanata so wona Farmata. Babiraɗo wi, "Aha, ene moƴƴi noon, jettoɗa mo, njiya mo." Wi, "Bisimilla ma." Bisimilla. Wi, "Dey min mbaɗɗimi koye ndima ngam, min komi garɗo. Ala ko addimi so wona yiidema tan e haalandema ko woni yiddam." Wi, "Bisimilla ma gorko pullo. Min de wa dañde ɓurɗo mo. Par ce que ma so ummima leydi e leydi, woppi gure e gure, woppi galleji, woppi beddaji, woppi suudu e cuuron, fo ari ɗo. Wallahi gorko pullo, yidde nde jiɗɗami nde, min de ko nden yidde jiɗmami." O jaabo on gorko pullo, hirsane o teddina ɗum. Haɓɓita ndimagu mum ene fadi konngol makko. On kadi wiya, "Aɗa andi ko jiidumi e yumma?" O wiya, "Ala." E min tan yumma ko min ɓiɓɓe baaba. Nenam hokki tan yumma ƴetti woɓɓe ɓe. Janngo kadi goɗɗo ara. Haala yidde mum. Min de ko ni mbami e ma. Mi yiyata, mi nanata, kala ko memmi samat. Mi yiyata, mi nanata. Farmata, mboɗo wonɗe ma de. Yidde nde jinmami nde ene mawni, mi wawa ɗum haalde, kono kam ko wawa ɗum jangtade. Gandumi tan mi yiyata, mi yiyata, mi nanata so wona an. So mi resanima kadi ma won ko bonninimi de. O wiya, "Bisimilla ma, mi wawa dañde ɓurɗo mo noon. A gorko pullo, komi debbo pullo. Ala ko gadduɗa yam so wona yidde sunna nen Allah sallallahu alaihi wasallam. Min de mbiɗa yinma." O teddina on kadi hirsane, teddine, sikka jogo yakare, ko kañum jogori nawde. Worɓe pullo ɓe, worɓe pullo ɓe keewi, worɓe fulɓe ɓe keewi, dartoɓe keewi. Ndeysaan, bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe. Mo yaw yidde yiɗa ko noon. Pullo mo yinni. Ma jaɓɓal, ma mbaadi, ma sifa. Kala ɗo debbo noddete, noto o mo noto ɗon. Kala ko yiyete debbo yiɗe, wallahi mo noto ɗon. Gannumo waɗi, babiraɗo jaahi. Sabu arɓe ɓe fof ko fasiraɓe. Arɓe ɓe fof ko fulɓe. Arɓe ɓe fof ko kadi ene kandi hen. Arɓe hen ɓe fof kañumen jeeyi. Hay goto wiyetake jeeya. Garduɗo fof addi ko sababu. Addi ko yitte. Addi ko jiidede, arde kañum jeeyi. Gannumo waɗi. Hol poɗɗo rokkede, hol poɗɗo jeyde. Bangge yumma ko ngari, bangge bamma ko ngari. E yiɗɓe mon jiiɗi ko Allah kadi ngari. Konngol mboɗo yiɗma noon. Wallahi ne mawni. Haɓe timmi 100 gorko, jiɗɗo Farmata. Goto fof ne waɗi e ndimagu muɗum, 100 ɓiɗɗo gorko. Goto fof ne ardi e ndimagu muɗum, goto fof ne ardi jikke e yakare. Ala moɓe jiɗi so wona oɗo Farmata. Goto men fof ne ɗewini. Goto men fof kadi ne jogui jikke e yakare, ene wawi nawa. 100 debbo, 100 gorko, so fooɗondiri ɓiɗɗo debbo gooto, banndiraaɓe, ma won mo nawaani, ma won ɓe nawaani noon. Baabiraaɗo o noddi o sukaaɓe worɓe ɓe, ɓe mbanna koɗungu, kamɓe fof ndenndi. Baabiraaɗo o wii ɓe wonde onon arɓe ɗo ɓe, onon fof oɗon kaandi heen. Mi naamndiima ɓiyam o holmo yiɗi, o wii omo yiɗi onon fof. Kala mo Allah rokki mo heen, omo hedde e yamiroore. Alaa heen mo o añi, sabu gooto fof addi ko jikke e yaakaare, addi ko yiɗde. Rewɓe heddiiɓe ɓe noon, ɗum waɓe no Aysa Sy en, Sisiɓe, i onon ɓe worɓe de ngondi ko jiyata nanata. I onon 100 gorko. I onon ko kanko tan woni debbo, kanko tan woni jibinaaɗo. Heddiiɓe mbiya, "Neɗɗo fof e arsuku muɗum." A yiyan o fina subaka hacciro, o fina suba wasa hacciraade. Ronka hay ndiyam buufji. On e waali noon, mo ngannduɗaa keddiiɗo on ene woppi kedde ne waali noon. E goonga. Ko Allah waɗi, wallahi sa jaɓi kettoɗaa heen. Hamme Sall, ni de woni ciftete. Ndeysaan, kamɓe fof ɓe mbii ɓe njaɓi, ɓe njaɓri Allah, sabu ɓe ɓooyi ɗon e galle he. Hankadi ɓe njiɗi tonngitaade. Kala mo Allah yiɗi yo ƴettu. Kala mo Allah yiɗi, wallahi yo ƴettu. Kanko Farmata noon, o waɗi wutte makko moƴƴo. O salmini ko tan fof, o rokki ɗum junngo, goto fof wi ɗum bisimilla ma, mbaari milla ma, galle Allah, galle ma. Yidde nde njiɗɗa mi nde, ko nden yidde njiɗmaami. Mo salmini fof, jogo jikke e yaakaare, mara ko kanko jogo, kañum o jogo suɓaade. Kala jiiɗo mo, so rumtimi eskey, yiyata moɗo mala. E joomam. Tawi kono malaaɗo ɓi malaaɗo, yo Allah hokka mo debbo. Goto fof o salmini ɗum, o moosini ɗum. Bisimilla mon. Galle Allah, galle mon. Baabiraaɗo o wii ɓe noon, mami ƴettu wutte Farmata mo ɓorni hannde o, mo njiiruɗon mo o. Mi waɗay hirke puccu, 100 puccu adde. Puccu fof ne waɗi hirke. Wutte o ma sowe waɗe e nder hirke. Kala baɗɗiiɗo e ndimaangu muɗum, walla ƴetti puccu muɗum, ƴeewi hirke muɗum, so tawi noon wutte Farmata laaɓi, ko kañum jogori wonde joom suudu makko, joom galle makko. Mi ha, o wi oɗo wutte mo ɓorni, mamin mbaɗ ɗum e nder hirke. Baabiraaɗo addi 100 puccu, onon kon 100 gorko. Kala e mon tawɗo jagguɗo ndimaangu tawi toon wutte Farmata, itti hirke mum tawi toon wutte o, ko kañum jeyi, hokkaama ha yeeso Allah. Farmata wi jaɓi, kamɓe worɓe mbi ɓe jaɓi. A nanaani? Wutte Farmata sowaama, waɗaama hirke, fawaama e dow keeci ndimaangu. Jappeeje ɗe ko gootum, dimaali ɗi fof kadi nanndi, a anndataa hoto fawa. Kadi nde watte nde, Farmata tawaaka. Kamɓe worɓe ɓe tawaaka. Kanko gorko biyeteeɗo Siré o noon, worɓe nan ɗoon talaali ñaamde. Gila ɓe ngari ɓe ñaamaani, ɓe njaraani, eɓe teddine. Kono goto fof alaa mo yiyata, alaa mo nanata so wonaa Farmata. Goto fof ne ñaago Allah, yo Allah waɗan ɗum. So hoori kañum yahata, kañum jogori nawde ray. Ndeysaan. Nane. Kanko Siré o noon, rawaandu nana sara makko ɗo. Gila o ari, omo ittana rawaandu ndu. Kala ko ɓe ngaddana o welto rawaandu, rawaandu wona e ñaamde. Alaa ko ɓe heddi wiya paye dimaali, rawaandu addi o rewi heen. Ene willa laaci. Banndiraaɓe, kala kala waɗa waɗir Allah e nelaaɗo muɗum. Ay ɗo rawaandu ari jooɗi ɗo, sara puccu ngu, ngun puccu, kanko no haɓɓiri. Yimɓe ene kaɓɓira, ɓe mbi, mi anndaa jogorɗo de heɓde, kono min mi heɓaani, mi yiyan ɗo wutte o. A gulaali mbaɗi wiya Siré heɓi. Oɗo Siré Allah waɗi o nawi raay. Kanko Siré ko jaambaaro, kanko ne ko gorko pullo, ko jaambaaro. O heewaani haala, kono mo suusi reedu. Kala ko nodda e pulaagu omo nooto. Yimɓe ɓe ne ndaara, aan Siré ko aan tan heɓi. O yaha, kedduɗen e hoddiro Allah. Debbo pullo o yalti, salmini mo hirɓe makko. Wi mo Siré, o wi naam, o wi mboɗo ɗofto ma kadi nguurndam. Heddiiɓe njaɓri Allah. Farmata wi ɓe njaltata galle o so wonaa yangade. Kamɓe fof ɓe kawra heen. Sabu onon fof oɗon njiɗi, minen kadi mbiɗa yiɗi on. Farmata waɗanaama yange. Ɓe nelini 100 ndimaangu. Yo ngar nduusa ɗum, nduusa Farmata, ene payi wuro mumen. Siree waɗi eeraango e banndiraaɓe muɗum debbo, ndaaretenooɗo Allah rokki ɗum, haa liinam jinna mum ene kebli. Yange waɗaama. O waɗanaama cakka noon. Cakka ka ko mankeleeje, mankeleeje, mankeleeje kaŋŋe. Yumma ko e baama ko mbaɗani mo cuɗaari. Janngo e janngo so o yehi, wiyee wonde o ummii ko e jinaa makko, kañum en ndokki mo. Woɓɓe wonnooɓe ɗoon ɓe mbii hay so tawii ndesaani Farmata, Farmata holli ɗumen yiɗde. So tawii Farmata hurtoyo, kañum en nduusa Farmata, ene nduusa Siree, haa Siree yetto galle mumen, gooto fof faata wuro mumen. Ɓe mbii enen fof ko en gootum, sabu enen fof yiɗde men hawre e makko. Ñalawma Farmata ummoro e galle baamum. Ene waɗi kaɗo cakka, ene waɗi wuddere goro, ene waɗi ngannduɗaa hoore ma jubbi muɗum, ene waɗi paɗe mukke, ene waɗi nayi nguɗo ndimaangu. Baabiraaɗo o, baam makko, itti 100 ndimaangu yo yaade makko. E 100 ndimaangu wonnoo ko ɗoon e galle worɓe ƴamannooɓe ɓe. E Siree nelani 100 ndimaangu, woni 300 ndimaangu. Farmata lombi hakkunde, worɓe fulɓe ɓe ene keedi hakkunde. Ene keedi sara. Hakkunde leydi asmaani jaggodiri leydi. Alaa ko njiyata so wonaa worɓe fulɓe ɓe ene kartoo ɗiɗo pucci. Gooto fof ne hartoo ndimaangu muɗum. Ene ama, ene wiya min ɓuri ndimaangu fof, min ɓuri suusde, min ɓuri jogeede haaju. Leydi ndi ne yerɓa, ene diira. Aɗa nana unngaali worɓe fulɓe ɓe. Pucci ɗi ne njaara caggal, ɗi ne njaara yeeso. Siree ne ndaara, nde Siree dañi, dañi saha, Siree dañi, dañi saha, Siree dañi, dañi saha, 300 ndimaangu. Hay worɓe ƴamannooɓe mbiino nduusma. Eskey, ande dañi koye ɓaari. Banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe, ko ɗo noon woni haala ka, ɓe mbii haala ne haalee ko juuti tawa yettaaki. Ɗo Farmata woni ɗo noon ko o muurni wudere goro. O ɓooye keeci ndimaangu. O tampi, o wulaama. Gila ɓe ngummi wuro maɓɓe noon, ciilal nana rewe maɓɓe. Ciilal nana rewe maɓɓe. Tan o suddiri wudere goro nde, o wi haa o heɓa ɓuuɓol tan. Ndeke ciilal gonngal ngal dow ngal diftima cakka wonnoo ko e daande makko ka. Tan Farmata wulli luuki. Mbi hol ko woni? Wiya cakka yehi. Tan o fiddaande wulli. Worɓe fulɓe ɓe darti, ɓe mbi ko woni? O wi cakkam ka neenam tafannoomi e baabam tafannoomi, yo mi yaa mi yettoro, mi rentoro aduna. So woni hakkunde am e neenam e baabam, cakka ka yehi. Yimɓe mbi jam walla oto cakka ka. Tan Siree ñirɓini ene ndaara worɓe fulɓe. Heen gooto wi alaa. Ko ciilal ngal ɗo difti, ngala ciilal ngal njaaɗon, kañum yaada e cakka makko. Farmata wi ɓennaani, so wonaa heɓa cakka muɗum. So heɓaani cakka muɗum ɓennata. So woniri yummo e baamum yiɗi gorko kono, so woniri hakkunde mum baamum kay yaara. Worɓe fulɓe ñippe keeci dimaali. Eɓe mbattondiri haqqille. Gorko mo Samba e Ñaabiri Tulli Wali, Aliou Badara, a salminaama. Siree jippe keeci ndimaangu, worɓe jippe keeci ndimaangu. O wi worɓe fulɓe ɓe njehe njettinee mo galle baabam, mbaɗee yange lewru. Min mboɗo rutto, mboɗo ƴeewoya kaa ɗo cakka. Ma mi addi ciilal ngal, walla mi addi cakka ka, walla nano min Siree mi heddi mo ɗon. Banndiraaɓe, joom suudu ma alaa ko heddi so wonaa aɗa nawa ɗum galle baamma. Cakka mum yehi, debbo fii daande o wi o jeƴƴu ma o addoya cakka ka walla o heddo toon. O waɗɗiima ndimaagu makko, o ruttitiima e nder ladde o yiiloyo ngal ɗo ciilal, e ciilal gonngal hakkunde leydi e asmaan, a anndaa ɗo juuro, a anndaa ɗo fayi. Banndiraaɓe, oɗo Siree gonɗo e ladde, ene woppi yummu, ene woppi bammu, tawi ene woppi oɗo bela mo Allah wela, ngam cakka joom suudu makko nde yehi o wi omo yiiloyo, ma cakka, ma cakka, ma cakka, ma mayde, ma cakka, ma mayde. Hay gooto yiyata omo yaha, banndiraaɓe. Omo yaha o arta tawa adani cakka ka, ɗum sellata. O mone ladde, ala fof ko waɗa so wona ngaynaaka. Ko ngaynaaka tan o woni, omo waɗa ngaynaaka ngam yiilaade ka ɗo cakka. Kala ɗo yii lekki, o yii solluɗo juuro e banndiraaɓe, o weddo ɗon gite makko o ƴeewa, walla kala ɗo yii ciilal ma dutal, o weddo en miijo makko kam yiilaade nga ɗo cakka, sabu cakka ka hankadi nguurndam makko fawi koye ka ɗo cakka. O adondiri e paso makko, o adondiri e yidde makko, o yiɗa firtude, o yiɗa ko wayni paso makko. Ngam yiiloyaade ka ɗo cakka. Omo woni e ladde, omo ñaago Allah yo Allah hokku mo yiita, o daña wune, walla o heddo toon. Kanko Siré noon o gasi haa o laaɓi. Debbo ɗo jooɗi e suudu muɗum ɗo. Yiyata, nanata. Cakka natti welde ɗum. Alaa ko yiyata, alaa ko nanata, so wonaa Siré. Debbo o noon mbiɗen ko moƴƴo mbaadi, ko joɗɗo mbaadi. Ko dariɗo e leydi. Wiya so yehi noon mo abbo joom galle makko, yaama, yaama. Worɓe walla woɓɓe keɓta mo e laawol ngol, ɗum noon o waawa yaarude ni, ma woni o yaadaama, walla o ƴetti mbaadi gorko walla sifa gorko. Kanko ɓiɗɗo debbo o ƴetti banndiraaɓe ndimaangu makko, o addanaama ndimaangu haɓɓaama. Haa timmi tati, waɗi beede, haa sokka woni muuji jeeɗiɗi, ɓiɗɗo gorko o. Kañum nani e ladde yiilo, oɗon Siré, kanko ɓiɗɗo debbo o waɗi cinkal makko, cinkal ɓiɗɗo gorko. Kala no gorko ñaantorto, ko noon kanko ɓiɗɗo debbo o ñaantori kanko Farmata. Ɗum ko tengade, ɗum ko wutte, ɗum ko caaya, ɗum ko botuuji makko, ɗum ko silaami, ɗum ko gaawal. Sa yii mo tan mbiyata ko ɓiɗɗo gorko baawɗo ndimaagu nanara, ɓiɗɗo gorko jooɗɗo e dow ndimaagu nanara, ɓiɗɗo gorko baawɗo ndimaagu nanara. Siré nana lele lekki, ene hoyno asmaan. Ndeysaan, Abdoulaye Ndiaye. Naam. Kanko Siré o yiiloyi ko cakka. Kanko ɓiɗɗo debbo o yiiloyto ko Siré. Haa gore. A yii yidde. Wallahi mo yawi yidde tawata ko yiɗaa. Wallahi. Wallahi Allah. Kadi kala ko tiiɗi, hono pasiraagal alaa. Ko yimɓe fasnondirɓe. Kadi ko jeyɗo mbo teddungal, ambo yeyto ɗum teddungal kanko gorko o. Haa ɗum ɗo noon heptiima ɓe heen kamɓe kala. Jooni noon ɓe na njiilondira. Hoto ɓe njogori hawroyde Ablaye Ndiaye. Wallahi ka Madiara Ndiaye, a ɓeydi de kadi a jaaraama, wallahi ko noon. A wiino noon hanki e konngol ma, e neɗɗo rimdete koye konngol. Wallahi. Ko konngol rimdinte neɗɗo, ko konngol kadi jasnata neɗɗo. Kala ko neɗɗo ne haala, yo Allah rokku ɗum waɗde waɗira e Allah e Nelaaɗo mum waɗira sababu yiɗde sabu pasiraagal. Banndiraaɓe, sehilaaɓe tedduɓe, heɗiiɓe, heɗiyankooɓe yewtere men noddirten Cifte Daari. Haa goram o mano waɗde ndimaagu makko mo ara. Omo seeka leɗɗe, omo seeka duule, omo wirto kolaaɗe, omo wirto leɗɗe e kuɗe. Puccu ngu no fero kaaƴe, ene yaɓɓa e leydi, puccu ngu no doga. Ɓiɗɗo debbo o no harto puccu ngu no waawiri ni. Holko yiyata? O yiyata tan ko Siré. Siré yehi, Siré yehi, Siré yehi. Siré ko joom galle makko. Alaa ko natti, alaa ko yiɗi so wonaa Siré. Ñaamdu welaani mo, yardu welaani mo. O alaa ɗoyngol, o alaa ñaamde, o alaa yardu so wonaa Siré. Siré, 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 Siré. Ɓiɗɗo laamɗo noon nana e dow huɓeere, omo wirto gure. Ɓiɗɗo debbo o meeɗa yiɗde. Kala ndaarɗo ɗum wiyata ko yiɗa, kala ndaarɗo ɗum wiyata ko yiɗa, kala ndaarɗo ɗum wiyata ko yiɗa. Debbo ne tini hoore muɗum. Ndeysaan. Ama Diarra Ndiaye. So yiɗde haalama, pasiraagal haalama, yiɗde haalama, nodden ɗo Aissata Amadou Bocar ɓurɗo lollude Aissata Tamboura. Yiɗde ma e Cifte Daari, yiɗde ma e leñol ngol, yiɗde ma e pulaagu, yiɗde ma e Ablaye Ndiaye. Wallahi Cifte Daari salminiima, juurimaama ngam karantagal ma e fuutankagal ma. Kala ɗo ngonɗa, mbiɗa yiɗma ya dillu, sabu kala mbiɗo yiɗima tampiniima. Kala mbiɗo yiɗima, wallahi tampiniima. Banndiraaɓe, sehilaaɓe tedduɓe, heɗiiɓe, heɗiyankooɓe yewtere men Cifte Daari. Oɗo ɓiɗɗo debbo, kanko no wi o yiyaani, o nanaani. So wonaa, omo fadi hoddiro, omo fadi haa Allah addana mo, e ko nanndi heen. Tan oɗo soyni ɗo, haw soyni Farmata ne ara, ene waɗi sifa ɓiɗɗo gorko. O wi baaba, baabiraaɗo wi mo naam. O jippi, o wi baaba, baabiraaɗo wi mo naam. Baabiraaɗo ko laamɗo. O wi won ɓiɗɗo gorko nana ara e dow keeci ndimaango, mboɗo soynoo mo. Omo na naata wuro ngo, mi yiɗaa o yalta wuro ngo, baaba taw mi humdanaaki mo e makko. Baaba makko wi aɗa anndi mo, o wi mi anndaa mo. Kono njiiru mo mi ni, kanko ɓiɗɗo gorko o weli kam gila e dow keeci ndimaango. Ndeysaan. O yiɗaama e dow keeci ndimaango. Kanko Faramara hanki, o fooɗondirte koye galle bamakko nde o woni e galle bamakko ɗo, ko debbo yimɓe pooɗondiram. O ƴetti sifa gorko kadi, hay mo yiyaani mo, walla hay mo anndaa mo, soyni maa mo, wii ne yiɗi mo. Joɗɗo kala ko waɗi na hawri. Wallahi Allah, noon de mbiɗa. Ha goram. Ɓiɗɗo debbo o nana waɗde keeci ndimaangu mum, waɗi ko tenngaade muɗum sifa gorko ne ɓenna. Tan haa yimɓe sagaraaɓe pari ɗum. Holko mbimi, holko mbaɗmi, arno to laamɗo. Arno to laamɗo. Tan haw jippe keeci ndimaangu, yimɓe ne ndaara mo. Ɓiɗɗo debbo on woni dow huɓeere ne ƴeewa mo no yaɓɓirta ni. Ɓiɗɗo debbo o kañum ɓanndu mum ne mooƴa, sabu yii ko yiɗi. Ye Allah joomam, yo Allah waɗ hakkunde ma oɗo ɓiɗɗo gorko. Laamɗo wi mo, no mbaɗɗa? O wi ko mawɗum, omo diirna daande no daande gorko ni. O wi mo, aan dey, ko ɓiyam o tan wi ne yiɗ ma gila o jibina, alaa ko manka. Ko ɓii galle mawɗo, ko jogiiɗo, ko baawɗo, ko moƴƴo. Alaa kadi ko noon kadi moomi, so wonaa tan yo haal ko yiɗi, wi ko aan o yiɗi. O wi min noon, mbeɗa jogii koyngal, sabu mbeɗa yaha mbeɗa yiiloyo banam debbo. O wiyaani kay joom galle makko, o wi mbeɗa yiiloyo banam debbo, o watti hoore makko gorko ni. Sabu ma ni so tawi yimɓe nganndi ko debbo moƴƴaani. Laamɗo wi mo, hay so tawi aɗa yiiloyo bane debbo dey, hannde dey dewgal ma ngal humete, so ngal humaaka hakkunde am e ɓiyam ngal, mi waɗ ma ko ngannduɗaa hoore ma ko ɓuri ɗum bonde walla ko ɓuri ɗum jaasde. Goto fof ne jogii ferel muɗum, ene huccira e makko. Ɓe ne jogii cabbi, ɓe ne jogii jaaseeji. So saliima o ware. Goto e maɓɓe fof no fadi yamiroore. No fadi yamiroore. Holko mbiɗa? Laamɗo haala, laamɗo haalataake yedde. Ko laamɗo haali fof ko ɗum. Laamɗo haali fof ko ɗum. Farmata kay, kanko debbo goɗɗo no wiyete ko Farmata. Kala ko Farmata yiɗi ko ɗum min njiɗi, kala ko Farmata añi ko ɗum min ngañi. Aan a dañi yiɗde ko ndonkuɗa, kadi ko ɓii laamɗo. O ƴeewi alaa fof ɗo waawi woppaade. Kala ɗo yaari o jogo ko maayde. O wi laamɗo, laamɗo wi naam, o wi mbeɗa yiɗi, mbeɗa yiɗi mo haa yeeso Allah. Dewgal ngal haɓɓa haa baaji keddi. O haali innde makko no wiyete, o haali innde makko no wiyete, dewgal ngal duwa. O ŋabbina dow. Haa Allah heddi hankadi, so wonaa kanko tan e joom suudu makko ɓe njoddi. Kanko noon ko debbo, debbo o ko debbo hono makko. O wi mo noon, mi wiinoma yen kaaldu gila adana, mbiɗa alaa, an yiɗa haaldeede, sabu ka jiɗɗo mi tan. Ɗo noon woni haala ka, ko ɗo waddaru ngol fuɗɗi, ngol ɓooyi haaleede, kono ko ɗo ñamri ndi yetti. Ɓe mbi noon, Ibrahima Sarr haali gayni, o wi sa yiɗi tampa, sa yiɗama tampeneɗa. Sa yiɗi, wallay tampa, kono sa yiɗama kadi tampeneɗa. Kama Diarra Ndiaye, ko pucci ɗi kijata ko noon, wallay ɓuri ko dawaɗi ɗi ngofata ko noon. Pucci ɗi ko kijata ko, wallay ɓuri ko dawaɗi ɗi ngofata ko. Nane de ɓiɓɓe fulɓe, ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe lamɗam, wiyoɓe mbimi, wiyoɓe mbima, walla kala nano welto, yo welto. Wallay on calminaama, cifte daari, walla wi on joom hiire mon. Hannde ko ñalawma cifte daari. Amirɓe baraduuji mumen. Ndeysaan. Ina paade e yewtere nde. E kaɗo cakka. Wallahi. E mbi Ablaye Ndiaye, mbiɓe naam, ɓe mbi cakka ka noon leeli noon. Kono Ama Diarra noon mi welti e ka Amadou. Mi weltiima yiɗɓe cifte daari. Sabu nde mbiɗen eɗen njaha, yiɗɓe cifte daari. Ma woni debbo Mboga Lamba Diarra Dia sa Sallu ɓe Sambira ngon ka Ali Paté woni ko Nouadhibou. O Ablaye Ndiaye mbi mum naam, o kadi woni ko to Walalde. Woni Aissata Gadio, ma Bino Sarr, ma Fama Doucouré, kamɓe kala e banndiraaɓe men Nenel Ndiaye en, ɓe mbi Ablaye Ndiaye, mbimi naam, o wi soto ngaddoya cakka ka, ha Maimouna Djiby en, May Jalil, ɓe mbi Ablaye Ndiaye, soto ngaddoya cakka ka, ngannde on ngona, on teelani noon, sabu wulaango jamma ɗaccitaake gooto. Wallahi yo Allah yiɗon noon. Ablaye Ndiaye won dakkuɓe kodde ni. Ah, marodi? Ɓe mbi so dawol ngol waɗi ɗon noon kam, mi ɗeɓino jiiɓaade, mi naata fitina. Ɓe mbimi so dawol ngol waɗi, ko kamɓe njogii njooɓaari. I jooni an ñaama kodde tan ɗaande ka. Ɗum de mbinomi nannude fitini Ablaye Ndiaye. Warawde? Wallahi. Joni kodde a ñaami walla a ñaamani? Eyi, mi ñaam kodde ɗe tan hankadi. Ɗoygol jagguma. Won mi miicaade noon. Eyi. Anndi miñum miijo. Eyi. Ko miicindaade. Woni ko miijam addanimi. Won mi lelaade. Aɗa anndi? Cumar Bari wima. Ya heddo e hoddu nduure ka o jaare. Ɗum siga tan, ɗum ɗon siga ka jeeya ɗum. Min nanondire ɗum. Awa jarana jalli kam noon. Ndeysaan. No ko yewtere. Bandiraɓe goppon haqqe noon. Wallahi ko haala ɗo jala ɗo. Wallahi ko yo welon tan. Ndeysaan, o are e makko o wimo wonde ganda min. To tawi ko gorko jiloɗa dañani gorko o wi holɗum? O wi min, mi nani ɓe mbiyata, mbiyanɗa ko farmara, min ne mbiyatemi ko farmara, o wi ko wanma farmara. O wi min komi debbo hono ma, o wi ko mbiɗa, o wi ko debbo hono ma. Tan o suddiri hoore nde, o yi ɓandu ndu, o tawi tigi o ko debbo hono makko. Kadi debbo o kadi ko debbo hono makko. No wayi yodde ni ko noon debbo o ɓuri yodde. Debbo o kadi so itti jomci, o itti comci gorko, sa fore makko kadi mbiya hande ɓuri yodde. Debbo o ɗum daggi ɗum najoore kadi dewgal ngal humama hakkude mabɓe. Debbo o kadi gila jibina wi ko meeɗa yidde. O wi min, o wi mo aha, o wi ko haaju jogimi, haaju o ko joom gallam. Ene wiye Siré. Mboɗo waɗde dow keeci ndimagu, mboɗo hurtoyo. Mboɗo wonde e 300 ndimagu, cilal jifti cakkam yaadi hen. Gila nden mi yiyani Siré, mi nanani Siré, ko Siré jiiloyto noon. Annene Allah addima, mi addima ɗo hen, an a yii kam, a yiɗi kam dewgal. Taw mi wona gorko, komi debbo. Ko kadi ko hono ma, min ko mbaddata yam. Mbaɗa wawa kam yaafan mi jokka. Debbo wimo ala. Debbo wimo ala. Sabu nde jiimami, jinmami nde, mi anda ka debbo, mi anda ka gorko. Ko mutam kala ko Allah rokki, ko ɗum Allah rokki. Min mi jabri Allah. Ko mbi mboɗo yiɗma hanki ko. Ha joni hande ɓurmi yiddema. Mbo yawi yidde ko yiɗa. Kadi nde haala ka, ƴeewe ɓiɓɓe rewɓe. Ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗi ne poɗodira. Goto fof ne yeeya goɗɗo pula, goto fof ne yeeya ɗum yidde, goto fof ne yeeya ɗum haqqille. Ɓiɗɗo debbo wi saw tan ko min wino baba mbiɗa yiɗma. Aɗa waɗde dow keeci ndima ko mi anda ka debbo, mi anda gorko, dewgal humama. O wi, e wi ha joni ka joom gallam. Mbeɗa heddi e jimanima. O wi holno gasirta min komi debbo hono ma. Allah ko mbawanmami. O wi gasani. Hay so ɗum. Dolam ɗe mi rokkuma kalne pinmi suba ko ñamata e ko jarta. E ɗo lelonɗa e ko jiɗɗa mbeɗa waɗanma. Komi wawa kono walla ko Allah haɗimi ko ɗum ko Allah haɗimi jabri ɗum Allah. Kan jabra ɗum Allah. Mbeɗa yiɗma. Ha yeeso Allah sa tawi wino mbeɗa yiɗma mi yarta hen caggal. Ƴeewe oɗo debbo, mbiɗo ne yiɗi debbo hono mum. Allah ko wawi wonde hakkude men noon haydara, kono jimandi kam e digal ngal mbaɗa wawi wonde hakkude men, kala ko mbiɗa mboɗo waɗa. Ƴeewo kanko ñammi, kanko kala ko debbo o ñamata, kanko ñamminta ɗum. Kala ko debbo o yarata, ko kanko yarna ɗum. Kala ko debbo o sohli, mo rokka ɗum. Kala ko gandanɗa hoore ma. Bandiraɓe, sehilaɓe, tedduɓe, heeɗiɓe, kala ko debbo o sohli, ko ganduɗa omo waɗana ɗum. So neɗɗo goɗɗo ari wi ne ara ɓe yewtere walla goɗɗum, gorko o, debbo ma, oɗo wiyano ni joom galle makko, debbo o, hono farmata jiiloy noon cakka, ɓorno comci gorko, dirne dande walla suddo, hankkadi o wiya ko joom galle makko leli. Eɓe gurde on sifa, debbo o wimo tan ko ɗo mayata, sawde tan wino mbeɗa yinma, ha joni mbeɗa yinma. Ko gonga noon mi dañani gorko won banggue, kono won mbeɗa jogui yiddam, yiddam nde mi jiima e ma kadi gurdam mi ɗoftoma, sawde ko min wino mbeɗa yinnuma. Kala nde o fini subaka kanko farmata ñaago debbo, mi yii teddungal ma, mi yiddi yidde ma e yam, saabu min komi debbo, aɗa wuppanami, a lawƴinami, aɗa wertanami, haydara mi manka, kono tinno goppiraɓe, yaa mi yiiloyo joom gallam ma yi. Bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe, eɓe gone on sifa, duttoɗen e Siré gonɗo e ladde ne yiilo yii tan taw. Ko Amadou Diarra Ndiaye. Siré, holko heddora? O jogui ko moolo, o watti wadde o moolo, no Amadou Diarra fira ɗo hoddu ni, noon o jogui ko moolo makko, holko fiyata? O hoɗata ko hodde korgol yidde. Ndeysaan. Omo hoɗa giɗɗel makko. Omo hoɗa giɗɗel makko. Omo miijo farmata. Omo ŋuuña. Omo wiya mo yawi yidde yiɗaka. O wiya sa yiɗi tampa, sa yiɗama tampeneɗa. Omo wiya kadi nde ɗo yidde ko yidde maayo, ngoɗo maayo yani kala mo tiiɗa ko yidde mum heɓata ngoɗo fongo. Kanko Siré, omo wiya hayso mi maayi, hayso tawi mi maayi, mi maayiri ni. O wiya wonde hayso mi maayi, mi maayiri ni. O wiya mboɗo welti. Sabu so mi maayi hande, ko yiddam warimi. Ndeysaan. Omo jogui moolo makko. Allah anndi ɗo Farmata ñalli, Allah anndi ɗo giɗam ñalli, Allah anndi ɗo giɗam ñalli, Allah anndi ɗo giɗam ñalli, Allah anndi ɗo Farmata ñalli. Farmata nana udda e suudu debbo hono mum, uddi ɗum suudu, ene resondiri e muɗum, tawa alaa ko waawani ɗum haydara, kono noon yiɗde muɗum heɓi nana udda e suudu. On nani dey? O hoɗi moolo makko, o yimi giɗel makko, haw tampi, o ɓaggi moolo. Hawri kadi koye ceeɗu, o ƴetti jambere makko, o feƴƴani jawdi ndi leɗɗe, mana ko cere. Jawdi ndi ene ñaama, kadi omo laaɓi reedu. O yiɗa jawdi ndi heyɗa. Kono ko yoɓete ko o yiɗa ɗum, alaa ko o yiɗi, alaa ko ƴeewata so wonaa cakka ka. E cakka ka. Kala ɗo solndu weeyi, ma ciilal o rewa e muɗum. Ɗo o leli ɗo, banndiraaɓe tedduɓe, heɗiiɓe, heɗiyankooɓe yewtere men noddirten Cifte Daari. Tan haa ciilal jiime makko ne wone, ene jiime e tan ene juure lekki ki, o yii ciilal ngal ne wuufi hotonde. Hotonde nde ne waɗi ƴiiƴam. Ciilal ngal ne diftoyi. Ciilal ngal ne diftoyi. Banndiraaɓe, ne difti hotonde ɓiɗɗo debbo. Hotonde nde ne waɗi ƴiiƴam. Hotonde nde ne waɗi ƴiiƴam, hotonde nde ne waɗi ƴiiƴam, hotonde nde ne waɗi ƴiiƴam. Omo ƴeewa, omo ƴeewa ngal ɗo ciilal laaci yitere. Tan haa ciilal ngal naatni ɗum e nder luura. Lekki ki ne waɗi wuddere. Tan o yii ciilal ngal ne ƴetta koyɗe muɗum ne weddo toon. Banndiraaɓe, nde ka nde ɗo hotonde. Tan haw nani tan saami toon tan waɗi dille. Ciilal ngal diwi. Omo joginoo jambere, banndiraaɓe, o soppini mo duugol lekki ki, omo ƴeewa so tawi mo yii kaɗo cakka, lo yiyata kaɗo cakka. Nane, ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe lamɗam. Cifte Daari, wallahi salmini on. Farmata Mamoudou Samba Doukré. Ɓe mbi ɓuri bonde fof ko daña saha, tawa dañani haaltoɓe saha. Allah rokkima saha, Allah rokkima haaltoɓe saha. Allah rokkima saha, Allah rokkima haaltoɓe saha ma. Ene mbino noon kiram wona fiide banum debbo noon. Kiram, wallahi wona fiide banum debbo. Kiram ko hirande leñol mum e salade jaasde saha mo kawruɗa. Ko ɗum tan woni hirande leñol mum. Kiram noon, ko kiram no fedde renduɓe miijo mbanni. Ɗum koye kiram jeeya, wurtinde leñol muɗum, wurtinde ɗemngal muɗum, e salade jaasde saha kawri. Ɗum koye kiram. Fedde renduɓe miijo gardugol Mayram Siré Ndongo. Wallahi Ablaye Ndiaye salminima. Kono mbaɗa andi kaɗo cakka sene yiiloya no tawiraki. Sabu ka kulɗo reedu noon. Banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe, heɗiyankooɓe yewtere men noddirteende Cifte Daari, tan mo duugo kiiɗo lekki, mo duugo kiiɗo lekki, mo duugo kiiɗo lekki, tan mo yiya jawe e pegge e kotan ene caama. Banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe, lekki ki saame leydi, ko wonnoo toon ma cakkaaji ma pegge fof caame leydi. Omo waɗa juuɗe makko, omo weeña, omo waɗa junngo makko, omo weeña. Haa o yii cakka tan, haa o yii cakka, haa o yii cakka, haa o yii cakka. O wiya, "Yo cakka, yo cakka. Haa yo cakka. Haa yo cakka Farmatam. Ko foofi. Haa yo cakka yiddam, haa yo cakka sabunde ɓerndam. Haa yo cakka." So mawɗo woyi fooyama, mawɗo so woyi foolama, so yitere yaltini gonɗi ɗiɗi, ma woni welama walla muuseeki. Haa yo cakkam. Haa yo cakka Farmatam. E Allah, min de mi yetti Allah. Mi yetti Allah, mi juuli e Nelaaɗo, yirde mi kaɗo cakka. Ɓiɗɗo gorko mo iino hakkunde ladde. No iinorto ni jawdi ndi adani mo. Gilli makko e ndiɗo jawdi, sabu jogino ko jambere makko mo soppana jawdi ndi ko ñaami. Omo iino. Banndiraaɓe, keɗoɗe, kamo jara hoɗo yimɓe belto. Omo ne iino. Alaa mo wondi ɗon hay gooto so wonaa nganndaa hoore ma haa ngari jawdi ndi. Omo woya, omo iino, omo hippe kaɗo cakka, o jakka cakka ka kadi, o uurno ɗum, o ɓuuco cakka ka, o waɗa e daande makko, o itta, o waɗa e juuɗe makko, omo diwna, omo diwna leɗɗe jawdi ndi ne ndewa makko, omo doga jawdi ndi ene doga ne rewa e makko. Omo doga, omo naata wuro, hayo cakka, hayo cakka, hayo cakka, hayo cakka, hayo cakka Farmata. Omo diwa jawdi ndi ne diwa. No baɗo ƴaro ni, no baɗo ƴaro ni. Ɗo ndewɗa fof jawdi ndi rewa. Kala no waɗi jawdi ndi rewa makko, jawdi ndi nduusa mo. Wonde sabu o dañi welamma. Kañum ne nanda e makko welammo. Banndiraaɓe, o arti haa e wuro ngo wonnoo ngo. O wi waajiɓe, "Jawdi mon nan ɗo, jawdi mon nan ɗo, Allah jaaraama, on njaaraama. Won ko majjatnoomi, mbeɗa yiiloo mi, min ngannduno kay, sabu alaa ko kalta so wonaa haala yiɗde." O wi, "Njagge jawdi mooɗon." Kanko Siré noon o gasi haa o laaɓi, hoore nde sukki. Waare nde waɗi leeɓi, gite ɗe ngojji mbi coy. Siré natti wonde Siré, o ɓoorni tekon maay kon. Koyɗe ɗe ciraama, ɗum ko peƴƴi, ɗum ko bacce. A anndaa ko neɗɗo, a anndaa ko seyɗaane, a anndaa ko jinne, a anndaa ko woni. Sigineeji makko njuuri, so a yii mo tan yurmo e oɗo ɓiɗɗo gorko. Alaa ko warata mo sabu wonaa yiɗde makko. Omo waɗa wuro e wuro, omo waɗa wuro e wuro, omo waɗa wuro e wuro, haa o ari wuro ngo Farmata woni ngo. Ɗo joom suudu makko resaa ɗo. Ɗo humtana e ɓiɗɗo debbo ɗo. O ari e ngo ɗon wuro. O tampi, o wi o waawaa yahde so wonaa o daña ko o ñaami, o daña ko o ɓufti. O ari ɗon o debbo gooto nayeejo. O wi, "Maam," waaji wi mo, "Naam." O wi, "Maam, ko eɗa tampi ko?" O wi, "Mboɗo tampi. Mbeɗa heɗiɗi, mboɗo ɗomi." On itti ndiyam rokki mo, yo yah o ɓuftoyo. Cakka ka noon o waɗi ɗum koye sasa. Cakka ka o waɗi ɗum koye sasa. Cakka ka o waɗi ɗum koye sasa. O liggi sasa o, cakka ka nan nder heen. O fayi nder taarode, o ɓuftoyiima. Debbo nayeejo nan ɗon, o debbo nayeejo. O debbo nayeejo, o taaniraaɗo mo wonaa taanam. Ndeysaan. Wallahi, o taaniraaɗo mo wonaa taanam, mo wonaa Kumba Hammadi, mo wonaa Kumba Laala. Kumba Laala, ndeysaan. Cifte daari, oɗo ekkini en cifte daari, sabu o daranno en koye nder hakkille, kanko ɗo leliima saare goonga, dañmi ɓiɗɗo debbo, innir mo wiye Kumba Laala, yo Allah yurmo mo, yaafo mo. Teddiniri Kumba Laala, ɓinngel men gonɗo to Babaɓe. Ndeysaan. Mi teddiniri mo kanko e yumma makko, Ouleye Marawan. Ablaye Ndiaye yima deƴƴere wona yejjitde noon. Sabu neɗɗo ko yiɗi ɗum fof waawi ɗum. Tullaye Ndiaye, Ablaye salminaama. Tullaye Tokar Tullaye, e Tullaye Tokar Tullaye Moussa. Wallahi an yumma Thiaty, Ablaye Ndiaye salmini on, ñaagii on yaafuya, on fof koye hoddiro Allah. Neɗɗo ko yiɗi noon, wallahi Allah e haajande. Banndiraaɓe tedduɓe, heɗiiɓe, heɗiyankooɓe yewtere men noddirteende Cifte Daari. Oɗo debbo nayeejo wi, nanni junngo muɗum e sason ƴeewa ko woni heen tan, haa yi cakka, tan debbo nayeejo wi, "Hayo cakka, hayo cakka" e ɓernde mum. O mona ɓufto, tan jaggi cakka ka o yilorno ka, ka ma Jar Ndiaye, tan o fayi nder lowre. Ndeysaan. O arti kadi haa ɓuri hofru makko. O nanni toon cakka ka o ubbi. Ɗum ko njaatige makko. Ɗum ko njaatige makko. Haala ka kadi fuɗɗiima, mbiɗon noon ko yo daarol ngol gas. Kono banndiraaɓe, ko daarol ngol wayi noon noon. Ngol o daarol ko kanngol wayi noon, wonaa minen mbayi noon. Min njuutnaani ngol, ngol juut tan. Ƴeewe cakka yilorno ka, kanko mona ɓufto, ko yilorno ka kadi cakka wujjaama. Caɗeele ɓeydiima, Ablaye. O gayni, nayeejo itti ñaamde rokki mo. Wi mo, "Ɓinngel am, yo Allah newnu." Maama wi, "Naam." Wi, "A jaaraama, maama, a jaaraama, maama, a jaaraama, maama, a jaaraama." Wi, "A jaaraama, yo Allah newnu." O ƴeewtaaki poos. O ƴeewtaaki. O yalti tan. O fuɗɗi yaade tan. Ɗum hoyri mo seeɗa, sabu cakka ko mankeleeje, mankeleeje kaŋŋe, kaŋŋe euro o. Walla mbiyen kaŋŋe lenngo o, lenngo Basiru Lamba. Ablaye Ndiaye salminiima, Basiru Lamba haalama noon. Ciftoren Ceerno Amadou Thioune. Ceerno Amadou Thioune, Ablaye Ndiaye Cifte Daari salminiima. Sa ɓufti neɗɗo laaɓat, sa safri mo sellat. O wonno ko to soylim ɗo, kanko ko Ceerno joom kuɗol mo kuɗol mum e mata leydi. Ndeysaan. En calminii ɗo Ceerno Moussa Sow. Ceerno Moussa Sow. Ceerno Moussa Djiby Samba. Ɗo jooɗiiɗo Siisel ɗo e ko taari mo. Ambo na huɓɓi radio, ambo heɗo, kanko e banndiraaɓe. Goonga. Aduna. Debbo mo Bagoy Saare hebbi ay. Ko Bokar Ba. Ndeysaan. Alaa miijo ma yettiima. Banndiraaɓe, sehilaaɓe, banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe. O ruttiima tan. O ruttiima tan, o wi, "Maam." Maamiraaɗo wi, "Naam." O wi, "Cakka ka ngonnoomi ɗo ka, cakka ngonnoo ka e sasam ka, holka woni?" Omo haala daande nde saade mo weddol. On wi, "Kan cakka ko woni?" I min a totti kam cakka yo mi reenani. A totti kam cakka yo mi reenani. O wi, "Alaa, mi tottaani ma cakka, kono cakka wonnoo e sasam. Ko ɗo tan ngonmi, ɓe naara min e cakka ne wonnoo ɗo." Tan maamiraaɗo fiddaani wone woyde. Holko woni, holko woni tan taaniraaɗo, maamiraaɗo ko jiidaaɗo, tan galle o heewi sagaraaɓe. I so wonaa oɗo gorko, ngel ɗo cukalel. Jooni noon tan hokkam ndiyam mi ɓufto, mi rokkuma ndiyam tan ɓuftoɗaa. Hokkam ñaamde ñaama, ngara tan pawa kam nguyka jooni naange e hoore. Tan gulaale mbaɗi, o wi kanko nayi cakkam so addi, kanko nayi cakkam so addani, kanko nayi cakkam. Cakka ga ko cakkam. E bone an a harte. Min cakkam mbiɗa yiili o hankadi. Omo haala goram kaɗo cakka tan yimɓe ɓe piimo. O fiya haa muusi. Ɓe mbi ko tooño laamɗo wi o addani. O addaama haa e galle ɗo joom suudu makko woni ɗo. Ko ɗon kadi o adda. O naamndaaka, o ko piyaɗo haa ɓanndu wuli, cakka kadi nana waɗa e nder leydi. Cakka kadi majji, cakka majji, cakka majji, cakka majji, cakka nana let, ka ma Jaara Njaay. Haa noon noon ko ñëwee no daarogol sabu hojomaaji ko keddiiɗi seeɗa. Ablaye Ndiaye. Walla en jokkat tan. Daarol ngol. Eyi, gasi. Won faɗɓe daarol ngol ɗo joofata. Eyi, kono cakka yirama noon. Kono noon kadi ke renndaaɓe. Eyi. Yimɓe ɓe ko ɓe renndaaɓe. Kadi enen ne ke renndaaɓe ko kaaleten. Eyi, ɗum noon. Ɓe naatde mbaɗa intervention kaalta. Eyi, maanaam en mbaɗat tan morlo molle hankadi hay so ngaynoyngol ngol tan. Wadde mbaɗen morlo morlo ngol sabu min njinnoo ko addanoyde on won goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum ko woni e daarol ngol ko ɓuri welde e yurminaade. Kono noon hankadi yaama taw ngol juuti. Hankadi hay so tawi min ndiwat ko heewi ngam nganndon daarol ngol ɗo gasi. Ay ɓiɗɗo gorko nde waɗe galle laamɗo nde. O dahaaɗo, o daha, o watta jiyaaɗo, ko ligginteeɗo mo fiye. Ɗo woni ɗo kadi mono woyo mo ino o ala hay so haali, o wi ko yaara so wona heɓa cakka. Ñande fof wiya ko wona, o wi ko debbo nayi cakka makko, kadi o fiye. Kala mo woppaani tooñannge fiye, laamɗo ne fiye, ɗum waɗi yimɓe ne piya. Haa waɗi ñalawma gooto noon debbo o ne fiye, gorko o ne fiye. Seeɗa ne wulla ne luuka. Ɓii laamɗo o noon wi Farmata, joom suudu makko o, wi mo aan kam ar njalten ngabben dow huɓeere seeɗa, coynoɗen naange. Ƴeew, Farmata nana waɗi comci debbo, kanko joom suudu makko o, joom galle makko o, nana waɗi comci gorko, hono joom suudu makko ko debbo Siré. Eɓe ngabbe dow huɓeere tan eɓe caanno, haɓe njii yimɓe ne piye, Siré ne fiye. No Siré firte ni, o anndaa no ko Siré, kono yurminiima, Siré ne ino, Siré ne ino. O wi aan, wi ɓe yo dartin, Farmata wi a, ko mara won ko ɓe mbaɗi, o wi alaa yo mi dartin tan. Siré haɓɓira goram no firne ni, ene jooɗi goram ne wayi giri muɗum mbeddo goni no soppini. Siré ne waɗi waare hoore nde no sukki natti Siré, e Siré mo annduno, Siré mo yinno, Siré mo wonduno e dow keeci ndimaagu, Siré mo adondirno e dewgal, Siré nana, Siré nana, Siré nana. O soynima Siré giri makko ne mbeddo gondi. O wi ono kam oɗo gorko hay so mi anndaa mbaami ngol meeɗi yiide mo ni, kanko de mo mbaami ngol meeɗi yiide mo ni. Holko Siré nandirtamo? Siré nandirtamo ko e, Siré nandirtamo ko e bammu Siré, sabu bammu Siré hankadi heege nge e tampere nde joktima mbaadi bammu, hay so wona e bammu hankadi tampere heege jaggi ɗum. O wi oɗo gorko de mbaami ngol anndi ɗum. O wi ko mbiɗa woni selli. O wi ko jiɗɗa? O wi jiɗmi ko namdade mo kanko. E oɗo ummi. Omo jogii ƴiiƴam dey. Ƴiiƴam ɗam kadi nandi e ƴiiƴam goɗɗam. O wi ma tawde, o wi aha, kadi Siré nonda. Farmata ɓe wi, an kam Farmata ko mbatta? O wi ala min sohli mo. Ha. Nane ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe lamlam. Mboɗo anndi ɗo yewtere nde yarat ɗo waɓe no Habibu Jong en. Wonɓe ɗum waɗi ɓe lobbudu men takko Daande Maayo Daw Demba. Wallahi on jejjita, wallahi ha abada. Mboɗo anndi taw ko ɓe kuufi radio ɓe ketto cifte daari. Ko ni de woni cifte daari. Racine Gueye. Aha. Gonɗo ɗo Daande Gueye. Ɗo Daande Maayo. E wondude Coyri Saare. E wondude Ama Diop en, eɓe ketti en. Wallahi. Ɗo noon banndiraaɓe, ɗo ɓe ngoni ɗo tan, o ƴeewi Siré, o ƴeewi Siré, Siré anndaa mo. Sabu o waɗi ko jom, o wi mo an kam Siré, o wi mo an kam gorkaajo. Holko ni? O wi min, mboɗo woni ɗo, mi alaa koreeji, mboɗo fiye debbo neejo. O haaldi, o haalani Siré, o haalani debbo, holko heɓi mo. Banndiraaɓe, so wonaa no hojomaaji ɗi ngasi haa laaɓi, kono ko ɓuri laaɓde ko debbo o wulli luuki. Heftini mo, anndi mo. O wayri mo jooɗi tan Siré tan debbo hirɓe makko. Hirɓe makko tan jooɗe makko tan enen tan mo banndiraaɓe tan jaggi cegineeji mum tan dimbini hoore makko de. Ene jagga tan Siré wi holko woni, Siré wi woni. O wi Siré, Siré wi mo naam, o wi Siré, Siré wi mo naam, Siré wi ko woni. Siré ne ƴeewa mbaadi makko no ronki heɓtinde mo. Sabu o wayri mo. Banndiraaɓe, omo no jooɗe ɓiɗɗo gorko mo wulla mo luuka mo nodda Siré, Siré ne jaabo. E Siré noon mo jooɗi e ɓanndu mum ne waɗi bacce, ko piyaaɗo ne daha, alaa fof ko waɗaaka, omo no wulla Siré nana wulla, ko yidde makko o yii Siré. O wi Siré ko ndaaroyɗa, Siré wi ndaaroyɗa ko cakka cakkar Farmata joom suudam, mboɗo wone e bela min, wone e bela min mbaɗa. O wi hayo Siré, hayo Siré, Siré, o wi Siré wi ko woni, o wi min woni Farmata, o wi a wonde wa Farmata, o wi wa wonde Farmata, o wi Farmata wonno ko mi gabbinoɗo ma, ko mi gabbinoɗo ma Siré, ko mi gabbinoɗo ma Siré, ko mi gabbinoɗo ma. Mi nattina ñamde, mi nattina yarde, ka pasam, ka bandam, ka giɗam. A ummima e ladde sabu fittande maɗa yaade yiloyo kaɗo cakka. Mi natti ñamde, mi natti yarde, mi yaa mbiɗa jaggo e ma, mi jaggama hannde oɗo ñalawma, mi jaggama. Ngarmi ɗo. O haalani waaji o haala ka. Mi ari ɗo mboɗo waɗde dow keeci ndima ko oɗo ɓiɗɗo debbo. Yii kam sikkata ko mi gorko, wi ko mami kumde ne gila nde muɗum ɗo jooɗi mo ronki yaltude. O wi Siré, o wi naam, hay so keddoɗa ko ƴiyal. Hay sa natti wonde, hay sa natti jogaade ñiire. A natti wonde Siré no ngonirɗa Siré ni, o wi naam. O wi Siré mbiɗa yiɗma kadi gurdam Siré, Siré ko an tan jiɗmi. Sabu Siré hannde sa wayi ni ko yidde am e ma saabi ɗum. Siré hannde sa wayi no mbaɗa ni ko sababam. Sa yi mi uddama ɗo sababu Siré, Siré o wi naam, Siré mbiɗa yiɗma. Hakkoram o Siré mbiɗa yiɗma, Siré mbiɗa yiɗma, Siré mbiɗa yiɗma. Siré ɗum ɗo fof ko sababu, Siré ɗum fof ko sababu fittande ma. Sabu mboɗo jogii moolo, mboɗo jogii no hoddu. Duuɓi 3 mboɗo hoɗa alaa mo njiiɗmi so wonaa. Ɗum ko yiɗde. Banndiraaɓe sehilaaɓe. Ablaye Ndiaye. Naam. So tawi a yiɗiri neɗɗo jawdi, so jawdi ndi gasi, ngoppa mo. So a yiɗiri neɗɗo mbaadi makko, so mbaadi ndi gasi, ngoppa mo. So a yiɗiri neɗɗo ganndal, so ganndal ngal wirnima, ngoppa mo. Aɗa anndi ko woni ko ɓorata. Yiɗde sabi Allah. Wallaay ka yiɗde sabi, a yiɗi, a yiɗiri sabi Allah. Saɗa añi, añi saɗa añi kadi, añi sabi Allah. Kala ka waɗani heen wonta. Allah ne seedi ka majjere ɗe. Ko goonga o min haalata kono gila mbeddiima gonɗi Allah e welam. Sabu yiɗde ne muusi. Omo haalana debbo o. Kanko ne tampere makko e ladde. Debbo o enana ƴeewiɓe. Siré rokkaama ndiyam nana ɓufto sirama. Wi onon laamɗo debbo ɓii laamɗo o. Kumannooɗo joom suudu makko o. Wi dokke oɗo ndiyam o ɓufto dokkon mo comci. Siré ɓuftima nana jooɗi waɗi sayaade mum jooɗi gite maɓɓe nani kawra. O wi mo jooni noon, o wi jooni kay mi annda, min ko an resimi, min ko o resimi o ko mi humdanaaɓe. Min ne mbeɗa naamndo joom gallam noon ko wi, o wi alaa. Ko min e ma kumdanɗo hanki ko debbo ngonnoɗa, hanki ko debbo ngonnoɗa, kono hanki kay eɓe mbiya ka gorko, hannde ko mi anndi ka debbo. Mi wiyata baabam ka debbo, dewgal daga e hakkunde meɗen. A heɓi joom galle ma, minen humdane e Siré, enen fof ndennen yiɗde nde. Min e ma haa laakara, min e ma e Siré. Banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe, hay so min njowaani daarol ngol ko hojomaaji ɗi ngasi. Ndeysaan. Sabu won ko heddi e daarol ngol. Maɓɓe mbaɗɗo ɗo ɗoon, kamɓe ɗiɗi fof Siré humdanaɓe. Ɓe mbaɗɗo e dimaali, debbo waɗɗo e ndimaagu. Jeewa waɗɗo e ndimaagu, lembel o waɗɗo e ndimaagu. Siré wonti laamɗo, Siré heɓti ɓanndu muɗum. Siré nana waɗɗe puccu muɗum. Eɓe mbaɗɗe dimaali maɓɓe. 600 gorko e nana reena dow, ena reena duule. Ɓeene ndeen asmaan o gila ciile ngaraani. Ɓeene ƴeewa kadi hoto gite ngaraani. Ɓeene ndeen celli. Ɓeene ngoni funnaange, ɓeene keedi hirnaange. Eɓe njagga faramara. Rewɓe ɗiɗo ɓe e Siré, Siré ne duusa ne faati galle bammum wonde e rewɓe mum ɗiɗo. Banndiraaɓe, ko yiɗde min kaalani on cifte daari. Wi ene yiɗi leñol ngol, ene yiɗi ɗemngal ngal. Kala min fini subaka, emin gaddana on ko waawata ɓeydude yiɗde hakkunde mon e worɓe mon, sabu kala jiɗɗo joom galle mum yo jagge joom galle mum haa tiiɗa, sabu oɗo debbo yiɗi ko joom galle muɗum, yiɗaani yirkini. So a yiɗi gorko, jaggu heen juuɗe ma 10, mbasa jaɓde fodde rewa ɗon ɓenna. Anne so a yiɗi joom suudu ma, ŋat heen ñiiƴe 10 calɗa ɓenna. Sabu so a ŋafti neɗɗo a wi aɗa yiɗi ɗum, yo maay heen, sabu mbuubu nde yiɗi kosam nde, koye mbuubu, mbuubu nde yiɗi kosam nde maayi koye kosam. O wi min tan ɓuri yiɗde kosam. Yimɓe njara kosam tan ngoppa, kono min mi yiɗ kosam tan maaymi e nder heen. Ɗum noon so a yiɗi huunde tampu ɗum, tampana ɗum, maaya maayna heen. Cifte daari wi on joom ñalle moɗon. Sinno noon wona hojomaaji ɗin ngasa min njokka noon. Kono noon cakka ka nanɗon. O suwa yettoyaade bela nanɗon. Kamɓe worko ɓe mbaddoyde kamɓe sukaaɓe ɗiɗo rewɓe ɓe. Wolde mawnde kadi nan hakkunde maɓɓe. Kono en ndowi e sahaaji garoyooji. Sabu cifte daari wi on salmini on, juurima on. Bisimilla mon e yewtere nde.